ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم لئام وقدمت يا رمضان يا ونعوذ من شر الأنام بربنا والحاسدين وما يروم اللئام وقدمت يا رمضان يا شهر الردى من ربنا فلياتك الإكرام وعليك يا شهر الكرام سلام رب متتابعا ما دامت الأيام يا رب رمضان ورب العالمين فاغفر لمن قد كان منه الصيام يا رب رمضان المؤذن واسترا أي بمر إن قد كان منه القيام en garta yewtere men ɗo e télé mbedde wiyetede galle duɗal taw innirɗen ɗum ko galle duɗal jowol e gardugol ceerno Hady Sy e rewde ɗon jinnaɓe ɓe e mawniraɗo woni ceerno Abdoul Quddus e ceerno Cissé weluy Allah e mabɓe en garti hannde yewtere men ɗo e télé mbedde wiyetede galle duɗal en gartuɗen hannde ko qabla e ko fate baada e ko ɓuri raɓɓide ko e ko ɓuri famnade kala ko wiyete qabla kala ko wiyete ene sujjane qabla paamen sujjante ko sunna wona sunna fof kadi sujjante ene waɗi sunna tentude ene waɗi sunna mo tentani joni noon an jiɗɗo sujjude qabla tisbar darɗe ɗiɗi ɗe juulataɗe takkusan darɗe ɗiɗi tisbar darɗe ɗiɗi garwanije faati e simore takkusan ko darɗe ɗiɗi garwanije faati e simore gueeƴe darɗe ɗiɗi garwanije faati e simore futuro ko darɗe ɗiɗi garwanije faati e simore subaka ko darɗe ɗiɗi faati e simore wadde paama ɗiɗo waktuji joyi ɗi kalɗen kala hen darɗe ɗiɗi garwanije ko faati e simore wadde faam hen ɗeɗon darɗe ɗiɗi kala simore nde goppuɗa cujjanta ɗum ko qabla mi anda sa faami kaɗa ɗeɗon darɗe ɗiɗi tisbar darɗe ɗiɗi garwanije ɗe sa woppi cimoje majje kala hen simore nde goppuɗa e darɗe ɗiɗi garwanije cujjata ko qabla takkusan darɗe ɗiɗi garwanije faati simore kala simore nde goppuɗa hen cujjata ko qabla futuro darɗe ɗiɗi garwanije ɗe kala hen simore nde goppuɗa cujjata ko qabla gueeƴe darɗe ɗiɗi garwanije ɗe kala hen simore nde goppuɗa cujjata ko qabla subaka darɗe mum ɗiɗi kala hen simore nde goppuɗa cujja qabla woni a timmini ɗeɗon banggue wadda faami tisbaro e takkusan e futuro e gueeƴe kanji foof nandi ɗo kala simore nde goppuɗa e nder darɗe ɗiɗi garwanije caggal fayate ko simore kala simore wadde nde goppuɗa cujjata ko qabla qabla woni avant kada wiya assalamu aleykum caggal nde juuɗugo timmi ko adi aɗa wiya assalamu aleykum cujja suuɗi leydi ɗiɗi mi anda sa faami joni noon tisbar sa juuli darɗe ɗiɗi a jooɗɗoto takkusan sa juuli darɗe ɗiɗi a jooɗoto gueeƴe sa juuli darɗe ɗiɗi a jooɗoto futuro sa juuli darɗe ɗiɗi a jooɗoto subak sa juuli darɗe ɗiɗi a jooɗoto wadde ɗeɗon jonnele jonde arone caggal tisbar darɗe ɗiɗi jonde arone caggal nde dañƴa tisbar darɗe ɗiɗi jonde arone caggal takkusan on nde dañƴa darɗe ɗiɗi jonde woni jonde hakkundere ene wiyata sa dañi darɗe ɗiɗi aɗa jotto tisbar sa dañi darɗe ɗiɗi aɗa jotto to takkusan sa dañi darɗe ɗiɗi futuro aɗa jotto sa dañi gueeƴe darɗe ɗiɗi aɗa jotto subaka sa juuli darɗe ɗiɗi aɗa jotto wadde paama kala hen ɗa jottaki cujjanta ɗo ko qabla qabla woni avant kada salmina a faamide tisbar sa jottaki a dañi darɗe ɗiɗi a jottaki sujju qabla takkusan a dañi darɗe ɗiɗi a jottaki sujju qabla futuro a dañi darɗe ɗiɗi a jottaki sujju qabla gueeƴe a dañi darɗe ɗiɗi a jottaki sujju qabla wadde subaka alay sago jonde nde ene mofti ko wiyete sunna ene mofti ko wiyete farilla tayyama ha ɗo heddo kadi wiya assalamu aleykum fodde kadi wiya assalamu aleykum jooɗade ɗon nde ko farilla saabu jooɗanade jonde nde ko farilla ɗum ko jonde subaka nde fecci ɗon ko jonde sunna e farilla wona faami ɗum woni ko wiyete sunna simore rewande caggal faati en kaali ko sunna jottade nde sa woppayi ɗum a jooɗanaki ɗum cujjata ko qabla ɗum woni qabla salam aɗa nanngay koppi a wiyani allahu akbar laawol gotol ɗum a sujjanta ɗum aɗa ɓamto a wiyani sami allahu liman hamida woni sunnaji ɗiɗi sujjan ɗum qabla salam ɗum woni ko wiyete qabla salam cujjana ko wiide ɗum kala allahu akbar gonɗo e nder juulu ko sunna so wona allahu akbar gadiɗo o holon takbiratul ihram premier mo mbira allahu akbar o ko on tan woni farilla kono kala keddiɗo allahu akbar aɗa nanngay koppi sami allahu liman hamida aɗa ɓamto allahu akbar aɗa sujjeya allahu akbar aɗa ɓamto dendagal allahu akbar gonɗo e nder juuluma ko sunna ha heddi allahu akbar mo natirɗa o on ko farilla ndeke allahu akbar fof mo goppuɗa e nder juulu ɓaade wona gadiɗo o a woppi sunna sunna o noon so fawdiri ɗiɗi cujjana ɗum ko wiyete qabla salam ɗum woni ko sujjante qabla salam ɗum ko qabla so tawi noon ko banggue baada salam tisbar juulete ko darɗe nayyi takkusan juulete ko darɗe nayyi futuro ko darɗe
taksan e futuro e tisbar e taksan e gueɗe jiɗɗen haalde futuro e subaka ha gasnen. Tisbar sa juuli darɗe joyyi sujju qabla sujju baada ka ɓeyduɗo. Taksan darɗe nayyi sa waɗi darɗe joyyi sujju baada ka ɓeyduɗo. Gueeƴe sa waɗi darɗe joyyi sujju baada ka ɓeyduɗo. Joni noon tisbar o ɓeyduɗa hen darɗe ɗiɗi woni darɗe jeegom sujju baada. Taksan o kadi ɓeyduɗa darɗe ɗiɗi woni darɗe jeegom ha joni sujju baada. Gueeƴe o kadi ɓeyduɗa darɗe ɗiɗi woni darɗe jeegom ha joni sujju baada. Ay kanƴi poti ñawore. Tisbar ɓeyduɗa hen darɗe tati woni darɗe jeeɗiɗi sujju baada. Taksan ɓeyduɗa darɗe tati e dow darɗe nayyi ɗe woni jeeɗiɗi sujju baada. Gueeƴe ɓeyduɗa darɗe tati e dow darɗe nayyi ɗe woni darɗe jeeɗiɗi sujju baada. Ay ɗo kadi kanƴi ndenni ñawore. Joni noon tisbar ɓeyduɗa darɗe nayyi tawi nayyi juuluma boni. Taksan ɓeyduɗa nayyi tawi nayyi juuluma boni. Gueeƴe ɓeyduɗa nayyi tawɗa tawi nayyi juuluma boni. Firti ko ɗo kanƴi kadi ndendi ñawore. Mana sa faami e futuro kañum darde tati juulete. Sa ɓeydi darde nayyi ɓiire woni sujju baada. A ɓeydi darde wotere woni joyyi sujju baada. A ɓeydi darɗe tati woni a tawi tati woni jeegom juuluma boni. Futuro sa ɓeydi goto cujjata ko baada. Sa ɓeydi ɗiɗi wona joyyi cujja baada. Sa ɓeydi tati tawi tati juuluma boni yerudiri. Subaka sa ɓeydi darde wotere sujju baada. Sa ɓeydi noon ha woni nayyi juuluma boni. So yerudiri juuluma boni. Woni takkusan so wonti jeetati juuluma boni. Gueeƴe so wonti jeetati juuluma boni. Tisbar so woni jeetati juuluma boni. Takkusan so woni jeegom juuluma boni. Subaka so woni darɗe nayyi juuluma ko wiyete boni. Ɗum woni ko wiyete baada. Aɗa juula a haali a tinani sujju baada. Aɗa juula a nangi koppi laabi ɗiɗi e darde wotere sujju baada ka ɓeyduɗo. Aɗa juula janggi fatiha laabi ɗiɗi e darde wotere yeeso yejjidde sujju baada. Aɗa juula sujjudeje ɗiɗi e darde wotere jejjidɗa mbaɗɗa sujjudeje tati sujju baada. A juuli darɗe ɗiɗi a wi mere ko ɗiɗi juulmi walla ko tati ko ɗiɗi walla ko tati ko nayyi walla ko tati wat ko ɓuuri famɗude ko to cikkuɗa ko ɗiɗi foof ko walla ko gooto wat ko gooto gaddoya sa gasni cujja baada. Ko ɗiɗi juulmi walla ko tati wat ko ɗiɗi gaddoya sa gasni cujja baada. Ko tati walla ko nayyi wat ko tati sa gasni gaddoya sa gasni cujja ko wiyete baada. Joni noon a ɓeydi aɗa foti sujjude baada. Kisa a usti aɗa foti sujjude qabla. A ɓeydu baada ne foti arde. Ussuɗa qabla ene foti arde. Joni holno mbatta? Darɗe ɗiɗi garawaniide e waktuji joyi ɗi mbiɗen simore nde sa woppi cujjanta ɗum ko qabla. Joni darɗe ɗiɗi juulata tisbar nde simore a woppi hen aɗa waɗi réserve pour sujjode qabla woni récupéra simore nde. Allah waɗi tisbar o juuloyɗa darɗe joyyi. Ay ɗo woni a usti simore nde a ɓeydi darde nde waman nagasa wa zada sadra qabla salam. Ay ɗo ko qabla ɓolo cujjata woni avant kada salmina. Ɗo wiyetake aɗa sujja baada fodde ko ɓeyduɗa. Wiyetake aɗa sujja qabla fodde ko ustuɗa. Ala a rendine kañum fota cujja qabla garta ndeeƴa. Ko noon wayi. Ɗum woni ko sujjante qabla e ko sujjante ko wiyete baada. Alhamdulillah rabbil alamin. Ma en garto e yewtere so hawre welede Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alayhi wa sallam.